E nder leydi Senegaal, sifaaji ɗiɗi lamba nani heen. Lamba goɓɓe e lamba ngaanateewa. Nganndee noon, lamba goɓɓe wonaa lamba jolfuɓe no heewɓe cikkirta ɗum ni. Lamba goɓɓe joli ko e nder leydi Senegaal e hitaande 1950 pawɗe. Addi ɗum ko tuubaako gooto, faraysenaajo. Yii no sippiro ngo waɗirtee ni, miiji so tawii womre lombaama heen ma ustu kattane baddateeɗo o. E oon sahaa mo waddata o daña poolgu e dow makko. O etii waɗde ɗum heen. O idii waɗde ɗum fof ko e nder jolfuɓe, to nder Ndakaaru, to ngannduɗaa toon to wiyetee Tilleen. Hannde ngal leegal wiyeteengal Medina. O fuɗɗii waɗde kaan lamba, o yimɓe ne mbaɗa piindere heen seeɗa, conngondira. Ɗum yaawi addude limgu, nganndanɗaa hoore maaɗa e feewde e waddooɓe ɗum ɓe. Caggal muɗum nde wonnoo ɗum softinaani sippirteeɓe heewɓe, ɓe mbaɗi nganndanɗaa hoore maaɗa pawɗe kaalis fawede heen. E pawɗe ɗe ari nde kadi ɗum jirwinaani kadi woɗɓe. Pawɗe kaalis ɗe ɓeyda haa heewi, laamu naanni heen junngo muɗum, luɓi ɓe boowe. Ɓe mbatti sippirde e boowe mawɗe, nodde yimɓe heewɓe, yaltine ayaawo habrirde. Ɗum noon nootital waɗi. E oon sahaa lamba goɓɓe kaa ɗoon darji. Haa ñallungal hannde ko miliyoŋaaji e miliyoŋaaji kaalisaaji pawetee heen. Ngam nganndanɗaa hoore maaɗa mbiruuji ɗi gooto kala waawa dañde no faggorii heen. Ɗum ɗoon noon ɗum yaaji e leydi ndi haa sikkaa ko lamba jolfuɓe walla lamba Senegaalnaaɓe. Kono Senegaalnaaɓe ko adii ɗum ina cippirtenoo no aadanteeji mbaɗatnoo ni, ɗi wiyetenoo bawɗi geew. Bawɗi geew jolfuɓe ne njogii ɗum, wiyee mbapat. Haalpulaar ene njogii ɗum, Soosɓe ne njogii ɗum, Seereeraaɓe ne njogii ɗum, Saraxulleeɓe ne njogii ɗum, Joolaa en ne njogii ɗum. Ɗii leƴƴi tan ɓuri fuŋŋinaade nder leydi Senegaal, ɗum waɗi nginndumi wiide kono leƴƴi ɗi Senegaal ɗi fof ene njogii bawɗi geew. Ɓe cippirte. Ɗiin sippiro ngooɗoon yimɓe ene nganndi ɗum. Gooto fof koye pinal muɗum ardata, gooto fof koye bawɗi muɗum ardata. Ngembe ɗe kadi jiida. So en ƴetti ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi nanndi ngembe, hono Seereeraaɓe e Jolfuɓe, ko wudere tan ɓe ngata kaɓɓe hakkunde keeci, ɓe mbahlitana hakke caggal, woni ngembe ɓe cippire. So en njehii to leƴƴi keddiiɗi ɗi, ngemba ba way kono tuuba ni, ñootete haa tiiɗa, waɗa ndaalaaji. Mbele Jolfuɓe mbatta ndaalaaji? Ahan kay, ko gude ɓe mbatta, ɓe pawa dow heen e dow ngembe ke, ɓe ndaddo ɗum haa tiiɗa, eɓe kamɓe ne, eɓe mbakko, eɓe ngeewo. Fuutankooɓe ɓe kañum ne mbaɗa ndaalaaji mumen, wonaa Fuutankooɓe tan, leƴƴi keddiiɗi ɗi fof mbaɗat ndaalaaji. Sarakulleeɓe ne mbaɗa ndaalaaji, Haalpulaar en ɓe ne mbaɗa ndaalaaji, Joolaaji ne mbaɗa ndaalaaji, Soosɓe ne mbaɗa ndaalaaji. Ndeen noon, ko ɗii leƴƴi nayi ɓuri nanndude sifaaji, ngembe nanndi ndaalaaji, te bawɗi mumen kadi ko bawɗi geewugol. Gooto kala ka ene bakkoo, gooto kala kadi ene yima, ene wadda heen. So en njehii haa to Fuladu, sippirteeɓe mbiruuji Fulɓe Fuladu ɗi, bawɗi ɗi ɗeɓi waade kono bawɗi Soosɓe ni, kono mbiru o e hoore mum ko jimoowo, ko gamoowo.